أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande sappo e nayabre lewru ramadana hijira annabi gameɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama diga makka yahugo madina 1446 yaadore be nogas e joyi tatabre sappo e nayabre lewru tatabru 2025 miladiya dañego annabi isa. en ɗon nder fassirgo deftere allah teddunde, en ɗon nder surawol baqara, en ummiran dow ayare wala takulu amwalakum bainakum bilbatili wa tudlu biha ila alhukam. naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. جمراوي ولا تأكلوا تنيامي أموالكم جول مودون بينكم حكند مودون بالباطل بميره وتدلوا بها أنسكن بماج إلى الحكام فاكيكيتو لتأكلوا غم أنيام فريقا يبري من أموال الناس إبقوا جولهم وأنتم تعلمون والهل كمن أنتم نؤمنون تعلمون أن عندي آية ndewari ɓaawo ayaje suumaye sey jomirawo waddi haala ñaamugo, amma haala ñaamugo ɗume? ñaamugo jawle. to ase holli bana no jawmirawo haɗi to ɗum ñaama to ɗum yara nder lewru suumaye, to woodi goɗɗum feere fu ɗum ɗo waɗi ba ñaamugo be yarugo man. jomirawo sey waddi ayare ɗo man wari tokki ayaje ɗo man. jomirawo wi wala takulu amwalakum bainakum bil batili, ta ñaame. to ɗume on ñaamugo? en ɗo andi hunde nde goɗɗo hosata ha jungo muɗum o waɗa ha hunduko mako nde warta ha nder reedu mako, kanjum on ko nufete be ñaamugo. dow majum suumaye farliɗina. nden ɗo bo jomirawo wolwan haala jawdi. nde o wolwan haala jawdi sey o wi to ñaame jawle moɗon. to ase haɗɗo ɗum isti'ara on ha yimɓe balaga. jomirawo nandidini tunda jawdi ngayatu maari fuu goɗɗo naftirandi, mana ñamandi on, hosandi ndi laata wasila hako waddanta goɗɗo ñam ko yar, ko kuma ko darata darnde ñam e yar. kanjum waɗi jomirawo sey o waɗi o wolluri be kalimol ta ñaame. amwalakum jawle moɗon, ɗume on woni amwalu? ko en fuɗɗi surol bakara, jotton en bollata haala jawdi. to ko woni maalu, jawdi
kanjum on hunde nde be maare ɗum nijirta ngendam yimɓe dow qiyasu hadara maɓɓe. To nyuƴi famnaki ɓeɗo nufa be jawdi hunde nde wanginta mustawa goɗɗo ha nder yimɓe. Nda yimɓe ɓe 7 ɓeɗo hauti ha babal, amma oɗo ɗo to oɗo mari jawdi oɗo ɗo wala jawdi, sai a tawa mustawa mo mari jawdi ɗo ɓuri mustawa mo wala jawdi. Ha ngendam wodi kujeji ɗon 3, wodi daruriyat ɗon, wodi hajiyat ɗon, wodi almuhassinat ɗon. Daruriyat kanjum on hunde nde ngendam ɓocatako sai be muɗum, kanjum dole ɓi adama o nyama. Hajiyat bo ɗum ɗo ɓeddi dow daruriyat on. Goɗɗo nyaman amma ɓawo nyamdu man yiɗi nyamdu ndu jogatamo ndu darura ha mako, to o nyami nde 2 dole mako o nyama nde 2, o nyaman fajiri o nyaman kikkiɗe, kanjum dole mako, kanjum on jogatamo. To amma haaje mako o nyama nde 3 ko nde 4. Nden almuhassinat, muhassinat kanji bo nyamugo nde 2 jogete, nde 3 ko nde 4 kanjum on haaje maɗa a nyaman a hara, amma a ɓuri yiɗugo a nyama boɗɗum. Nyamdu ndu jogatama darura na kayru on mara haaje ha muhassinat ba. To a wari ha babal muhassinat nyamdu ndu a nyamata sai suɓalu sai kazaru be kazaru, sai a tawa ndu latan ngalin, mana dedei ceede ko a majjinta a yotta nyamdu man ɗo. To hakkilai goɗɗo feere mo daruriyat hanko heɓan baman 20 ko nanta 30, amma an ɗum nyamande woore on ha muhassinat maɗa. To ɗume on wiyete jawdi haɗɗo? Jawdi ɗo holla hunde nde yimɓe nde goɗɗo marata nde yottinamo ha muhassinat ha dow mustawa hadara maɓɓe. Hadaraji ɗo sendira kala nokkuje fuu ha dedei mustawa hadara. Ko ɓe nufata be hadara kanjum on dedei perdam moɗon be yahugo yeso moɗon, perdam leddi be yahugo yeso mari. Kanjum woni a tawan ko woni boɗɗum hananta hadara woɓɓe feere na kanjum on boɗɗum hadara ha woɓɓe feere ba. Jotto bana enen ha meɗen masalan misalu en watta nde hadara meɗen ɗo leesi, sai a tawa tekkugo goɗɗo o nyama o faya oɗo heewi, kanjum woni pawne ha meɗen. To ɗo ko sappata en a sai enen en ɗo buka nyamdu, holli weelo on ha meɗen, kanjum on asasu meɗen. Kanjum waɗi goɗɗo to a laari oɗo nyami oɗo tekki oɗo woɗini sai ɓe wiya wane haari, kanjum woni mangu ha maɓɓe. E noyi hamɓe mustawa hadara maɓɓe nyamdu nanumo maɓɓe ba, sai a tawa hamɓe bo ha maɓɓe laafugo on woni pawne ha maɓɓe. Goɗɗo moyjo on ɓandu mako sewndu, ɓandu ɗelemdu, kanjum woni pawne ha mako. Ko waɗi ngam ɓe arti ɓe sali mustawa harande. To ayi hadara meɗen enen feere feere be hadara maɓɓe hamɓe, a tawan hamɓe ɓe ɗo waɗa gasa, mana ɓe ɗo waɗa potpotiro ha laafugo, bana enen bo en ɗo waɗa potpotiro ha ɗume ha nanta tekkugo. To holli mustawa hadara meɗen enen ha jotta en ɗon les en itta weelo meɗen. Hamɓe bo mustawa hadara maɓɓe ɓe arti ɓe itti weelo na hande, jotta kam ɓe ɗon ha toy, ɓe ɗon ha kujeji goɗɗi feere. To kanjum woni ko woni jawdi, hunde nde hollata mustawa maɗa mutamayis ha hadara maɗa. To sai modi ɓe senditi ɓe mbi jawdi ɗon geɓe 3. Arande jawdi kanjum on hunde darore be zati mare, mana aɗo mari haaje mare ngam mare hoore mare. Kanjum on ko latani irum gabbe nyamdu, ko kuma dabbaji nyameteɗi, ko nanta suufumaji ko gasaji maji. Ay jamra wolani en ha nanta suratu lan'ami to, walan'ama khalaqa lakum fiha dif'un, ha suratul ateto suratul nahli, walan'ama khalaqa lakum فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تصرحون وتحملوا أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربك لغفور رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها زينة ويخلق ما لا تعلمون. إيدو دو kanjum woni asli ko wi'ete jawdi, ngam ɗume ɓi adama ɗo mari haaje mari ngam zati mari. To ɗo kanjum on daraja arande hananta jawdi. Sai bo
martaba ɗiɗaɓa. ɗum on martaba ɗiɗaɓa ha jawdi bo kanjum on ko laatani martaba arande waɗo zarfu. aa dedei je martaba arande waɗo heɓatako sei to martaba ɗiɗaɓa man ɗon. kanjum on arande ɗon bo leddi ndi a heɓata a awa gabbe man ha totton, ko kuma a tigga leɗɗe wurtinoje samaroje man, ko a'a dabbaji maɗa man a heɓana ɗi haɗi dura haɗi ɓedda ɗi waɗa ka yahugo yeso yeso, ko ko nandi be majum. kanjum on wi'ete zarfu. ɗo on woni daraja ɗiɗaɓɗa ha nanta jawdi. sei bo daraja tataɓa. ɗum on daraja tataɓa ha jawdi bo kanjum on ko wi'ete nagdu. ko woni ko wi'ete nagdu kanjum on hunde nde hosatama nde latata wasila yarugo ma haɗi yatoɗo ɗo. kanjum enen en mbiyata ɗum ceede zamanu nane, kanjum ɗum kangeri be shardi, ko ko darata nder nde majum. enen bo ha zamanu meɗen jotta ɗum misalu on tan, ɗum awraqul maliya, ɗum ɗereji on, kanji on dari darnde jawdi ha meɗen. to amma kanji ko waɗi ha daraja tataɓa ɗum woni ha jawdi ngam kanjum ɗum jeynitatako be hoore majum. kanjum ɗum wasila on ɗum yarete. to a yiɗi nyamugo ceede sei hosama yarama ha nyamdu on woni darura maɗa. amma to a ɗon ha nokkure nde nyamdu wala, ceede ma man ɗe nafatama, kangeri be shardi man nafatama. ngam ɗume? to weelo yehi yottanima weelo a fotai a nyama kangeri maɗa, a fotai a nyama ceede maɗa, nafatama. to kanjum wonodi kanjum ɓeɗo wiya ɗum wasila on yottugo ha jawdi. amma ko woni jawdi haqiqa kam ko jomirawo tindini en, kanjum woni alhububu, o nyamete. kanjum woni namba arandejum, rakam arande ha jawdi, kanjum woni nyameteɗum ko naftirteɗum. ɗum on woni naftirteɗum, kanjum on ko wurtirta ha nyamugo irum suufuji, ay be man ɗum waɗirta limse. wa min aswafiha wa awbariha asasan wa mata'an ila hin. ay jomirawo ha o wolli irum maji fu sei o wi en kanjum ɗo ɗum beltinari on o waɗani en, mana kanjum en ɗon mari haaje majum be zati majum. to kujeji tati ɗo kanjum woni jawdi. nden ha sharɗi jawdi ndi laata ndi jawdi bo sei to iktisabu ɗon, mana sei to a faggitigi faggitago. to faggutugo kanjum momodi ɓe sei senditi ɗum geɓe tati. woodi ko a faggitita ɗum mubasharatan, mana Allah on waɗi ɗum, an ka a yaha a hosa ɗum a wartira ɗum maral ma tan. kanjum irum leɗɗe ha ladde, ayi Allah funnata leggal ngal mauna, a yahan a fe'a ngal a hosa ngal a wartira ngal ɗum jawdi on. irum ndiyam, ayi Allah on tomnata ndiyam, an ka ɗume woni je maɗa, ko a wasa wowru, ko a waɗa cukkol, a heɓa ndiyam man a naftira ɗam a wartira ɗum jawdi on, aɗo sarrifa ɗam ha haaje maɗa. ayi an on faggiti. ko kuma hunde nde a huwata be toro maɗa ɗum, ko kuma leɗɗe ɗe a awata be hoore maɗa, eɗe wawan ɗe fuɗa amma an on awi ɗe. ko kuma ka'e ɗe a sehata a wurtina a naftira be maje, ko ko nandi be majum. ko kuma hunde je a waɗata sana'a mare a firlita nde a wartira nde hunde on marnde qima. asli mare Allah on waɗi nde, nden an bo a moftinde a wartire nde hande maɗa. ɗo on iktisabu daraja arande ha. sei daraja ba ɗiɗaɓa kanjum bo nama'u ɗum wi'ete. Allah waɗi ɗum, amma an bo an on hakkilini ɗum ha ɗum ɓeddi. kanjum on a mofta dabbaji maɗa ɗiɗo rima haɗi ɗuuɗa, ko kuma leggal a awa ngal a woɗɗina ngal ɗo mofta waɗa samaroje hananta waɗa bakitali, amma samaroje ɗo yatawaqqafu ala hakkilingo ngal. to a acci hakkilingo ngal ngal acca wurtungo samaroje man, irum dibinoje ko nandi be majum. ɗo kanjum woni daraja ɗiɗaɓa. ayi ɗo an on pat an on waɗata. sei bo daraja tataɓa. daraja tataɓa bo kanjum on ko latata wasila. aɗo mari haaje marugo ceede, to aɗo mari no dabbaji maɗa, sei a wurtina dabbawa maɗa a sora, sei a heɓa a mara ceede man. to kujeji tati ɗo asli jawdi tati, nden laabi tati bo ɗi heɓirto. ɗo kanjum on wi'ete jawdi ha islahu modiɓe. kanjum kujeji fere ɗon kanji ɗi wurtan jawdi, ɗi latatako ɗi jawdi. ngam ɗume? an ɓi adama a walata hakkumu be maji. kanjum bana hawa'u jotta a fotai a wi'a sella ɗum jawdi on, ngam wala ko a wawi be man. to wima nangu sella a fotai a nanga, to wima moftu a fotai a mofta. nonnon hendu e ko nandi ɓe maji. hunde nde a wala bawɗe mari a fotai bo a sarrifa nde a wartira nde hunde nde pat mare nde wurti nde limtatake jawdi. o wiyete jawdi ɗi en limti tati ɗo, darojum be zati majum, ko kuma
ko heedi ga en ko darata be dadi ma kanjum ko latani ɗum zarfu ko kuma ko lati wasila kujeji tati ɗo kanjum on woni ko wiyete almalu. To ha araɓɓe hamɓe ɓe laatake no jomirawo wi wala takulu amwalakum bainakum bil batili, ha maɓɓe ɓe laatake no hamɓe laabi faggutugo jawdi ɗo na laabi ɗi Allah yerdi ba, mana hedde ko islam wara hamɓe araɓɓe ɓeɗo faggitira jawdi tatoy, ɓeɗo faggitira none feere feere. Arande ni ngaratu en mbino woni ngaratu kala marɓe sembe fu ɓe yahan ɓe hippa ɓe wala sembe ɓe jofta jawli maɓɓe dabbaji maɓɓe ɓe daha ɓiɓɓe maɓɓe ɓe rewɓe maɓɓe latana ɓe ɗum maral on ɓe yaha ɓe soora lata ɗum jawdi on ha maɓɓe. Ko kuma ɓeɗo gaɗa wodi ko wiyete maysiru tete ɓe mbiyata ɗum be fulfulde, kanjum on ɗum ɗo waɗi ba shasha en wiyata. Ko kuma ɓeɗon waɗa dedei ko wiyete riba, hunde nde suuɗinde kanjum sei ko Allah wangini. Nda ɗum ɗo none majum ɗum filu on ha haqiqa majum, amma bo to a laari na ɗum filu ba, ɗum zulmu on, ɗum toñonde on. Ngam qalu innamal bay'u mislu riba, ay hamɓe ɓeɗo sigi riba ma nder none coggu on woni, amma ha haqiqa riba ay ɗum toñange on. Ko kuma wodi ko wiyete ngararu esto e ko nandi e maji ɗiɗon ɗi ɗuuɗi ha maɓɓe al'adaji maɓɓe hamɓe araɓɓe. Nder maji wodi ngasbu ɗon, goɗɗo to ɗo mari bawɗe ni o jafta tan ko a mari, yaru mo ha yiɗi fu waɗu ko a yiɗi fu to a wawi. Kanjum ɗo nder al'adaji no ɓe marita jawle. Nder maji wodi ko ɓe mbiyata hamɓe araɓɓe attawaqqufu anil huquqi. Goɗɗo koye mbolli kaka en jangi nyalamaje caliɗe, a tawa goɗɗo derɗiko mako maya, sei a tawa ndaronoɓe o ronnantaɓe, sei o hawta jawdi man o marandi feere mako, o sala hokkugo yatime en haqqeji muɗum e ko nandi e majum. To ɗoɗo sei laati kanjum on lawol takassubu, hamɓe be maji on ɓe faggitirta jawdi. En faami ɗum on woni jawdi, nden en faami hamɓe araɓɓe ndano ɓe faggitirta jawdi. To ɗum on sila ayare ɗo be nanta ayare sumaye, a yiba jawmirawo haɗi ɓe da'a ɓe lismito nda ko ɓe nyamata, to nda ɗo bo nda no ɓe marirta jawdi, ko kuma nda ko handi ɓe nyama jawdi. Kanjum jomirawo wi wala takulu amwalakum bainakum bil baɗili, ta nyame jawle hakkunde moɗon, jawle moɗon hakkunde moɗon bil baɗili. Bil baɗili ɗo haɗo ɗo sappa en kujeji ɗi en limti ɗo, ɗo sappa en kujeji en limti ɗo. Kala nde a nyami jawdi goɗɗo na be giɗaɗa yonki mako pat, to ɗum laati baɗilu on. Nane kam e yewti ndano asli no ɓe marirta jawle, to kanjum ɗo ɗum ɗo waɗi tadaruju fa na zamanu annabijo sallallahu alaihi wasallam tan ba, na zamanu sahaba en be tabi'ina tan ba, ha wari hande. Ngam ayare men ɗo wolwana ammatal muslimina, moggal julɓe fu wolwante ha ayara ɗo wala takulu amwalakum bainakum bil baɗil ɗo huuɓi diga zamanu annabijo warugo hande. Ta on nyama jawle moɗon hakkunde moɗon be nanta mere. Nden jomirawo wi wa tudlu biha ilal hukkami, wa tudlu biha ilal hukkami, on sakkina ɗe faki e kiitotoɓe. Ɗo kinaya on jomirawo somi o wiyete reshewa ha jawdi. Wa tudlu ɗo kalimol man ngol hosama diga idla'u, sakkingo, mana addalu guga. Ay lisani sarimun la aiba fihi wa bahri la tukaddiruhu dila'u. Ay goɗɗo to o wardi be shafgal mako o nyeɗan, ayi o sakkinan ngal nder wawru on, nden o nyeɗa o wurtina ko. To jomirawo sei wi wa tudlu biha ilal hukkami, a hosan jawdi maɗa a wara a sakkina ha hitotoɓe, ngam ɗume? A humta haaje maɗa. Sei o nandidini bana waro o nyeɗa ha nder wawru ɗo, banni mana an bo warta a sakkina jawdi maɗa a hosa. Kanjum waɗi jomirawo wi wa tudlu biha ilal hukkami. Ha maɓɓe hamɓe araɓɓe ɓeɗo mari no kiitotoɓe, ɗum fuɗɗi munafarat, wodi ko ɓe mbiyata munafara hakkunde maɓɓe hamɓe araɓɓe. Allah waɗi ɓe jirotiroɓe hakkunde maɓɓe, wane wi'a min mi ɓuri maɗa, oɗo bo wi'a mi ɓuri maɗa. To ɓe geddotiri, oɗo ɗo mari sifa ɓuran, o ma ɗo mari sifa ɓuran, ɓe geddotire sei ɓe ngaɗa hakamu hakkunde maɓɓe hitowo. To hakamu ɗo to o wari o hitan woɓɓe nder maɓɓe, sei goɗɗo yawa ya hokka jawdi. Wodi mo wiyata damratumnu damra annahshali, hanko on feni hokkugo rishwa. O hitotiran o waɗa munafara be goɗɗo feere, sei o hoosi geloɗi temerre o yarani hitowo man, hitanimo dow o ɓurimo. To alada maɓɓe hamɓe, to ha a waɗi munafara be goɗɗo, toni
goɗɗo man o ɓurnima dow mo a wadi munafara be mako, to araɓɓe sey hoosa kalimol may sey ngol laata ngol ɗo wanca ha leɗɗi araɓɓe pat wane ɓuri wane, sey ɗum laatanama ɗum teddungal on ha maɗa be zuriya maɗa fuu. to ɗon nder maɓɓe woodi alkamatum no ulafa be nanta ɗufaylum no amrin, ayi hamɓe ɓe ɗiɗi ɓe waɗi munafara, sey ɓe ngaɗi mo on hitanta ɓe, sey ɓe waɗi harimum no qibbata alfisari hanko on hitanta ɓe, sey alkamatum no ulasa sey o yaawi o hosi geloɗi temere o yaari. nden oɗo ɗo hanko ɗufaylum no amrin hanko ma sey o hosi geloɗi temere o yaari. nde o yaari geloɗe temere, oɗo ɗo anda oɗo ɗo yaranimo geloɗe temere, o ma o anda o yaari, ko mojo yaari rishiwa dow harimu hitana ɗum hanyum on ɓuri. to hanko harimu nde ɓe gaddanimo jeeloɗi maɓɓe, sey nde ɓe wari ɓe jooɗi ha yeeso maako, araɓe pat wari jotta ka ɓe nani harimu hitan, sey o hiiti ɓe, sey o fondi ɓe kalkal, o sali ɓurnugo komoye dow komoye, o wi onon ɗo on ɗon ba farasay rihani, nden bo komoye joga geloɗi mum temere dillida. to kanjum waɗi Aisha waɗi ka mantugo ɓe diga ɓaawo, oɗo manta harimu be nanta adilaku mako, o sali jaɓugo rishwa. to irum majum ɗon en ɗo andi haragare ɗo munafaratu abdulmutalibi mama annabijo sallallahu alaihi wasallam, o waɗi no munafara be moyjo, o waɗi munafara be nanta harbumnu umayyata. ayi ɓe waɗi ɓe yehi ha nanta tubba'u on dari hiti hakkunde maɓɓe, nden sey o ɓurni abdulmutalibi ha dow harbumnu umayya. to kanjum ɗo ɗum laati nder al'ada maɓɓe, ni rishwa fuɗɗiri ha maɓɓe. to nde laati banni sey ɗum ɗo fe'a ha maɓɓe araɓɓe, to sey ɗum laati kanjum ɗo ɗum ɗon nder none nyaamugo jawdi dow meere. to ɗo sey ɗum tokki ɓaawɗo ɗon ha ɓaawo annabijo sallallahu alaihi wasallam, woodi derkejo seydna umar, hanko woni bawwabu maako. al'ada seydna umar to goɗɗo waran yiida be maako, sey to a tokki laayi mon a tawi wane, to on renan wane arta wane arta rane, to ɓe mbi ko tonga ha ko sahi Mughiratum Shu'ba hanko on arti warugo ha nanta derkejo seydna umar, o hokki ɗum ceede wanna mo lawol, o wi'a seydna umar, amma do seydna umar anda ko deke modi ɓe waɗi bolle ɗuɗɗum ha dow, o e feere wangini wajhu ko nden hanko ɗo o waɗi ɗum ihsanu on, hanko bo derkejo sey o laari anni modi ɓe waɗi bolle ɗuɗɗum ha majum ngam sennugo daraja seydna umar be nanta sahaba en e tabi'ina en. to irum majum sey ɗum laati ɗum ɗo yaha ha nanta waddi zamanuji hande, warti hoosugo jawdi hokka goɗɗo hitanamo dow haaje maako, ɗum ɗo wi'e reshawa. to reshawa ɗo kanjum ɗum ɗon nder none nyaamugo jawle dow mere, ko deke woodi ko ɗum sendidirta majum. kanjum ma sey to en yetti hakkita man ha suratu larafi to en wangitinon ka to Allah yerdi dede no ɗum woni. jotta woodi ko wi'ete wakala ɗon, a wakkilan goɗɗo o daranama darnde kiita, kanjum ɗum ɗon feere, kanjum bo kiitaji may ɗon ɗi feere. woodi reshwa bo ɗo bo a waɗan ala ɗakkunema be nanta alkali on, a wala gonga amma sey a yaha a sooda gonga maman ha alkali hitanma no a mari haaje. to ɗo kanjum on nufete be reshawa. to ten yetti ha nokkure ma to Allah yerdi en fasiran kam. to haɗo jomirawo sey nandidini o wi wa tudlu biha ilal hukkami ɗo, kala nde goɗɗo o hoosan jawdi maako o sakkina ha hitanamo dow haaje maako pat ɗum reshawa ɗum wi'ete. ɗum ɗon nder ɗume jumla aklu amwalin nasi bil baɗili, nyamugo jawle yimɓe be mere. litakulu fariqan min amwalin nasi bil ismi, ay to on ngaɗi ɗo laatoto on ɗo nyama yebre ha nder jawle yimɓe dow zunuba bo dow toñange. hananta ko en limti arande man, irum nder majum guyka woni, irum nder majum ngasbu woni, irum nder majum irum itawaji jotta waɗeteɗi ha zamanuru meɗen. nde weeti fu a fina a tawa gomnati ɓe gandima haraji kaza nga a anda, jango bo ɓe wannama haraji feere je a anda. an talaka ni nda wala ko gomnati hokkatama bil muqabil, amma nde weeti fu ɓe ɗo siɓama. ɗo ɗum pat majum ɗum wallinte ɗum ha nder ɗume, nder aklu amwali nasi bil baɗili, takulu fariqan min amwali nasi bil ismi, ɗum nyamugo jawle yimɓe dow zunuba on. wo alhaali yake man antum talamuna on ɗo andi. ay waɗoɓe ɗum hamɓe be hoore maɓɓe ɓe ɗo andi ko ɓe watta ɗo ɗum woɗayi. ngam ɗume ko hitata fassirinta ayare ɗo annabijo sallallahu alaihi wasallam nanema oɗo yecce en
albirru matma anna ilayhi nafsu qalbu watma anna ilayhi qalbu ɗum on woni birru kam hunde nde ɓernde ma de'itiri aɗo ñama nde a hulay aɗo ñama nde duniya aybatama dow aɗo ñama nde to kayre ɗo nde wonde amma kala hunde nde a ñamata an a yiɗa himɓe anda aɗo ñama ko kuma yimɓe to laari nde aɗo ñama ɓe andi ɗum woɗay yonki nyongoto ha majum pat to ɗum nasti nder jumla kaɗa ɗum kanjum waɗi jomirawo wi wa antum talamuna to ana andi ko yetti maɗa fu to aɗo ñama ɗum aɗo nana belɗum ɓernde ma ɗo de'iti a hulay yimɓe anda aɗo ñama aɗo andi ɗum boɗɗum to bo aɗo ñama hunde amma a yiɗa yimɓe hefta haqiqa dedei no hunde ɗo nde nastiri maɗa aɗo ñama ɗum ma andi nde woɗay kanjum waɗi jomirawo wi wa antum talamuna ɗo to caɗɗum goɗɗo o ñama hunde nde o anda ngaliban kanjum jomirawo waddini en hayare ɗo nde holla en wala takulu amalakum bainakum bil batili wa tullu bi ila lukami li takulu fariqan min an-nas bil ismi wa antum talamuna. Naam. Yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinil birru man ittaqa واتوا البيوت من أبوابها كذلك يبين الله واتوا البيوت من أبوابها يسألونك عن الأهلة يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى واتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. جامرا دويا يسألونك بجمة أن النبي صلى الله عليه وسلم عن الأهلة لقد لورو قل يؤبي هي لورو مواقيت ميقات جون وقتي جون للناس جبئ آدم والحج هجو وليس البر لو تارى لا تاكي بأن تاتوا البيوت نغرنا شودي من كوشي مودن من زهورها ديغا تقب ماجي ولكن البر حقيقة لو تارى كم لمن اتقى كل الله واتوا ورني البيوت شيء كو شودي من أبوابها ديغا تدم ماجي واتقوا الله قل يا الله لعلكم حقيقة نون تفلحون أنتنتو. آية دو خيرمان دي ماري دي واري ara ɗo nde jippi ha hitandere jeegore amma bo jomirawo annabi sallallahu alaihi wasallam so waɗi ɓe siga nde ha nanta caka ayaje ɗo ngam ɗume munasaba mana maaje. ayi en bolino haala lewru kenya to nde haala lewru on ƴama haɗɗo ɓe laataki kayatoɗo ɗo haala lewru suumaye faman shahida minkum shara falyasumhu on haɗɗo bo haala lebbi man bi sifa amma ƴama jomirawo sai waɗi annabi sallallahu alaihi wasallam sai waɗi ɓe siga ayaje man waɗa munasaba be laataki kayre ɗo nde sakiti jippugo fu. ayare man ko jippini nde woɓɓe nder sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam woɓɓe feere wi yahudujo on o wari o tawi goto nder sahaba en o yiɗi o furnamo sai o wolwi ka e bolwi keña ɗo o yiɗi ɗume on watta lewru kam ndu waɗa ka famɗutugo jeygol maru ha ndu ñifa warta ɗum ñibre tan nden ɓawo ñalɗe seɗɗa lora ndu sañdia ndu ɗo ɓedda ha ndu lora ndu heewa sei ndu waɗa ka ustugo to hanko arabi o anda ko o wiyata ɗum lansarinkejo nden o wari o tawi annabijo o ƴami ɗum woɓɓe bo wi aa ƴamol ɗo ɗum mudakara on feƴƴi hakkunde sahaba en annabi sallam ɓe ɗiɗo Mu'adh ibn Jabal be nanta Mu'adh ibn Jabal be Sa'labatu ibn Ghunmin ɓe ɗiɗo hande on ɓe wi e ko watta lewru kam laata banniɗo nden ɓe ƴami annabi sallam
woɓɓe mo wi aa haala man ka laati ka sha'i on ha sahabo en ɗuɗɓe fuu ɗo sinka dow maaka noyi on waɗɗi pirlitte lewru kam wa ay banange nange ka nde weeti fuu nde ɗon nge wangan dow none woore nge ñifan dow none woore nge ustata nge ɓeddata amma lewru ustan ɓedda ɗum laati ɗum zahira on kañum waɗi jomirawo nde wari wollugo sey o woliri be yasalunaka ay ɓe ɗo ƴame yasalunaka anil ahillati ɓe ɗo ƴame daga to lewru ko wiyete ahilla ko wiyete ahilla kanjum on woni alhilalu nelde hosama bo diga kalimahol ahallago ngol en passirino ñalamaje caliɗe wangingo sawtu ngam caɗɗum goɗɗo laara lewru o wolway to o yinoni o wiyan mi laari lewru to ni ñande man ndu dari o bo wiyan wane nani lewru o laari lewru si a tawa habaru may jenji to laataki ɓamtugo sawtu be laarugo lewru ɗo kanjum on waɗi inde lewru hilalu goɗɗo mo mbi'a nelde nufete ay ɗo sewa warta bana kala gayel ni ko ba garayel ni je ñalɗe ɗiɗi goɓɓe feere wi ñalɗe ɗiɗi tan ha laarugo lewru be ñalɗe ɗiɗi ha fuuna hedde ko lewru majja kanjum on ndu wiyete hilalu woɓɓe feere wi aa hilalu sey to ciki jemmaje jeeɗiɗi ɗum hilalu on to ciki jemmaje jeeɗiɗi sey ndu warta kamaru to ko ɓe en be dedei no ɓe hosiri ha maɓɓe amma ko nufete be hilalu lewru ndu pat maru ndu latata ko ndu hilalu ɗum ñalɗe ɗiɗi ko tati on ndu wiyete hilalu to ndu sali hilalu ni sey ndu warta ɗum kamaru on kadi ngam jeygol jotta ko ndu fuɗɗanoɗugo jeygol amma jemmare arandere be ɗiɗaɓre catɗum ayi e jawegol man ha ngol jaynita nonnon bo hedde ko ndu majja jemmaje ɗiɗi ko kuma fajirije ɗiɗi to kanjum waɗi ndu soma hilalu sey ɓe mbi'ata yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj an annabijo sallallah alih sallam wi'uɓe ahillatu ɗo ɗum mawaqitu miiqatu on wakkatiji on to lewru waɗanoma banange da yimɓe heftatakono wakkatiji muɗum amma andugo lewru ndu fuɗɗan diga ndu ɗo famardu ba en boliri ka kenya ha ndu yaha ndu hebbina nden ndu lara ndu nanga ustugo en ɗo andi jemmaje ndu timmidita jemmare 13 jemmare 14 jemmare 15 jemmaje tati ɗo a tawan lewru ndu ɗo timmidi ndu ɗo ha caka asama nden bo jeygol maru ɗo huuɓi nden jeygol ma lora nanga ustugo to jomirawo waɗi ɗum ɗume mawaqitu ngam ɗum anda miqatuji be man a andata wakkatel kaza wari lewru kazaru bo dari na hande ɗo mari ñalɗe kaza lewru kazaru bo dari allah waɗino miqatu be man on andata lewru suumaye dari be man on andata lewru suumaye timmi be man on andata wakkati hijju wari be man on andata wakkati hijju timmi be majum on andata miqatuji moɗon fuu muɗum kañum jomra wi qul hiya mawaqitu linnasi walhajj winanta hijju sey modi ɓe wi'ata ni waɗi jomirawo waddi hijju ara ɗo nde jippi e tandere jeegore nden jomirawo bo volli haala hijju aɗɗo sey ɓe mbi to jomirawo waɗi miqatu ngam ɗum anda wakkati hijju ngam hamɓe araɓɓe ba en bolino balaɗe saliɗe ayi ɓe gaɗi nasi'atu nde ɓe giɗi lewru hijju ko nde warana ɓe wakkatiyel ɓe ɗon nder wakkatiyel ayinagel ha maɓɓe dedei hawawu ɗon no woni ha maɓɓe bana no suuma en mbi ramadana ƴona hosama diga ramadau ko ramdau nguli to ɓe yiɗa ɗum canja nden ñalɗe lebbi bo ɗo gatti daga to ñalɗe nange to sey ɓe gaɗi koɗugo nasi'a ba en mboli ka kenya kala ɓawa duuɓi ɗiɗi ko tati fuu sey ɓe ɓedda lewru ɓawa duuɓi ɗiɗi ko tati fuu sey ɓe ɓedda lewru sey a tawa lebbi nange goo ha ñalɗe maji ɗi jokkiti lebbi lewru goo ɗi jokkiti lebbi nange sey yaha fasluji man ɗo yadana ɓe no ɓe mari haaje ɗo on woni nasi'atu kañumen tan min tawa ka suratul bara to jabira wiyata innama nasi'u ziyadatun fil kufri yudillu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwaddi'u iddata ma harama allahu to kañum ɗo sey ɓe ɗo waɗa nasi'a to jomirawo sey sappiɓe lewru waɗama ngam ɓe anda ñalɗe hijju tabitiɗe kañum waɗi annabijo sallallahu alih w sallam nde wari hajjatul wada'i nde o dari dow arfa sey o wiyata noon inna zamana qad istadara ka yawmi khalaqa allahu samawati wal arda o wi zamanuru tarti dedei nasi'atu ɓe gaɗanno ɓeɗo ɓedda zamanuru ɗo fuu lebbi man ɗi yirli ɗeyi ɗi warti hano ɗoy wonno bana no allah sigiri ɗi ñande o tagi asama be lebbi to haɗo kanjum jomirawo sey wi o sappi ɓe qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj on anda
lebbi ɗo waɗama ngam on anda miqatuji moɗon be nanta hijju. Se o wiyata walaysa albirru bi an tatul buyuta min zuhuriha walakin albirru man ittaqa. ɗo tare laatayi no on warana shi'e moɗon diga ɓabbe maje. ɗo bo ko filla hamɓe sahabo en ka fillama haalaji ɗuɗɗi waɗama ha totton hamɓe araɓɓe ɓe ɗo mari wodi al'ada maɓɓe wiyete ka humsu. ɗunon woni humsu ɗo kanjum on woni attaqaccufu fi sha'airi lhajji wal umrati. ɓe yortinan on mana ɓe sattinan ha shani hijju be umra. lebbi man to wari ɗo ɓe wala sawqi amma leɗɗi ayyinaɗi nder araɓɓe waɗata ɗum. nder maɓɓe quraish woni be kuza'ata be kinanata be saqifu. irum leɗɗi taari makka be wuro makka hamɓe ɓe wala koyɗum ha shani hijju mana ɓe ɗo teddina ɗum ɓe sattinan ko ɗume nder majum. nyalɗe hijju to waɗi goɗɗo jaɓata ko o nasta suudu marndu bippu mana way dole o ɗon ha hijju ɗo ta hunde senda hakkude mako be asama. to o wari o nastata ko saare mako ta dammugal ngam oɗo harminani hijju. dole sai o warira ɓawo saare ko kuma o va'a dow mahol ko kuma o sumpita mahol o nasta saare mako ngam ɗume oɗo harminani hijju. ɓe ɗon mbiya ɗum humsu ha maɓɓe. to al'ada man kaɗo ha maɓɓe hananta ye yotti halan sarinko en madina fu. annabijo sallallahu alaihi wasallam nde wari o dillan hudaybiya wakkati waɗa sulhu hudaybiya o umri ɓe karmini nder maɓɓe woɓɓe feere sei ɗo waɗa al'ada man mana nde ɓe karminani ɓe dillan umra be annabijo sallallahu alaihi wasallam sei ɓe ɗo nastira ci'e maɓɓe ɓaawo. marɗo lemaru bo o nastira lemaru makko ɓaawo. goɗɗo bo o wa'a mahol goɗɗo sumpita mahol ɓe nastirta ko dammugal. habar man sei warani annabijo sallallahu alaihi wasallam. nden annabijo nden jomirawo jippini aare ɗo walaysa albiru bi an tatul buyuta min zuhuriha walakin albiru man ittaqa. woni ɗo tare kam nawai warango ci'e ko warango cuuɗi daga to ɓawo maje ba. ko woni ɗo tare kam man ittaqa kulɗo Allah. kanjum on hulugo Allah ta ƴatta keeri Allah kanjum on woni ɗo tare. walaysa albiru bi an tatul buyuta min zuhuriha walakin albiru man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. warane ci'e moɗon daga to dammuɗe maje mana ta ngaɗe humusu ha wi'e ɓe humusu ko kuma ta wi'e ngam on harmini on joɗatako hananta nder suudu sei ha sella ko kuma ta wi'e onon on sumpitan mahol on warirtako dammugal ngam on ɗo harmini wa atul buyuta min abwabiha. warane ci'e moɗon daga to dammuɗe maje. wattaqullaha kule Allah la'allakum haqiqa no onon tuflihuna on tinoto. na'am. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إنه لا يحب المعتدين. جمراوي وقاتلوا كبد في سبيل الله هذا الله الذين بين يقاتلونكم habde be modon wala ta'tadu to bete inna allaha andu jamirawo la yuhibbu o yida ko o yangitan al mu'tadina betobe. ayare do kayre on jippi nde wari nde do farlina jihadi nde do farlina jihadi hananta annabijo sallallahu alaihi wasallam be sahabo en ko filla daga to Abdullah ibn Abbas ayare arti jippugo hala gangnango ɓe jihadi hono fi sabilillahi. ayare wari hananta suratul hajji to ha nokkure jamirawo wiyata uzina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir. ayare nde jamirawo wiyata o dungani habdeteɓe ɗo jotta ka ɓe kapto ngam ɓe toñama. to kayre on jippi amma ɓawo ɗoɗɗon nde ɗoɗo sende wari nde jippi hananta umra hudaybiya wakkatel annabijo sallallahu alaihi wasallam taski dillan. nde o taski o dillan sei o wanni ɓe i'azu o fere wi nde jippi hakkunde umra hudaybiya benanta umratul qada'i. ayi hudaybiya annabijo sallallahu alaihi wasallam o wurti amma heferɓe haɗimo nastugo makka jotta ka o loranan umra ɓe hosidi alkawal be maako sei mawri to o lori ɗo mawri man nde o wurtan ɗo ɗon are ɗo nde jippi jomira wimo wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. habde ha dow lawol Allah mana dedei heferɓe to fe'ani ɓe ha yaadu maɓɓe umra ɗo to ɓe kapto be maɓɓe
waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum haddoɓe be moɗon ɗo amma wala tata du ta ƴette keero mana ta ɓeete onon ta fuɗɗaneɓe habre to ɓe fuɗɗini on habre onon habde be maɓɓe amma onon ta fuɗɗede to ɓe mbi ayere ɗo nde sottinama titamare ittama be ayere jippi hananta surol bara wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa habde be heferɓe ɓe fuu maɓɓe bana no ɓe haɓirta o be moɗon on julɗuɓe on fuu moɗon to kiita ayare ndeya to wari itti kiita ayare ɗo amma ayare ɗo nde wari tahsisu nde ɗo herta yahoɓe sulhu umra hudaybiya kanjum waɗi kayre be nanta ayaje garoje ɗo fuu ɗe ɗo wolwana haala umra hudaybiya man on kanjum waɗi jomirawo sey ɗo wolwa oɗo wi'a ɓe to ha ɓe ciri ɓe mburti wakati liftatilladina yuqatilunakum wala tatadu inna allaha la yuhibbul mutadina jomirawo o yiɗa ɓeetoɓe mana ɗume to on wurti on ɗo dilla to ha ɓe tefiri on habre to habde be maɓɓe ta huleɓe ngam ɗume muñangoɓe on accaɓe ɓe torra on ɗum laafingo kalimawol allah be nanta laafingo sembe julɓe amma onon ta fuɗɗaneɓe habre amma to ɓe fuɗɗani on habre bo ɗon bo ta kuleɓe habde be maɓɓe kanjum on ayre ɗo wi'ata to en mbi nde jippi hananta sulhu hudaybiya kanjum waɗi annabijo sallallah alih w sallam nde o wurti o yehi nden habre man wari tawi en andi no Khalidunul Walidi kanko on wurtide be nanta pucci 200 o wari do ɓe hippan annabijo sallallahu alaihi wasallam nden ɓe mbiyata julde asira ɗon sey to asira wari o muña to asira waɗi ɓe ɓuri yiɗugo julde asira sey ɓe hippa ɓe ha nder julde man ayi bako ayare man jippa bako asira waɗago Allah sey jippini ayatul khawfi nde ɓe wari julugo asira ni sey ɓe juliri salatul khawfi to diga ɗoɗɗon woɓe feere wi sey kanda fuɗɗi joɗugo ha ɓernde makko ko Khalidunul Walidi sey o jusi woɓe feere wi bo annahwal jahiliya on hoosimo mana cuusal jahilin ko on kadi o haɓan be gorko bamaɗa on sey to a muñi a woytinimo o taska o wara o tiite a tiitamo nden on kaɓa kanjum on annahwal jahiliya kanjum waɗi anka annabijo sallama wakkati ɓe timmini ɓe nangi ɓe pat maɓɓe ɓe warti ɓe dahaɓe on yimɓe makka wari tefi sulhu ɓe yoofi ɓe nden ɓe ngari ɓe ngaɗi sulhu hudaybiya man nden annabijo warti to wakkatel man haɓre waɗay amma ɗume jomirawo umri ɓe hamɓe annabijo sallallah alih w sallam be sahaba en fuu ɓe wona dow shiri habre kanjum waɗi o wiyata ɓe wakatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala tatadu innahu la yuhibbul mutadin nam وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم فذلك جزاء الظالمين فذلك جزاء الكافرين جمرا رويا واقتلوهم حد إما بكم بريبه حيث سقفتموهم أنو كوري أن تيبه فو وأخرجوهم ورتنبه من حيث أخرجوكم أنو كوري نبه ورتني أنفو والفتنة كافراكو كو شركو هوتناغو الله أشد كوري ساتنغو من القتل دينين تورغو ولا تقاتلوهم تابد إما بين المسجد الحرامي أنت جلور ده حرم مدنكيرو حتى يقاتلوكم فيه سيتو بكبدي بيمو أن هنر ماري فإن قاتلوكم بكبدي بيمو أن فاقتلوهم برهبه كو حبد إما بي فذلك بلو أرندو كنجوني جزاء برجتال الكافرين هوتني بي الله ayare ɗo nde wari nde ɗo wangitina ɓe hamɓe annabijo sallallahu alaihi wa sallam to ɓe yehi ko kuma ɓe wurti ɓe ɗo dow jahangal maɓɓe nden heefere ɓe fe'ani ɓe kañum jewra wi'i faktuluhum haysu taqiftumuhum habde e maɓɓe ha on tawi ɓe fuu saqiftumuhum ɗo sappa ɗume ɗo sappa aw fotti be goɗɗo amma an mari bawɗe dow maako mana ɗo mari sembe dow maako ko a yiɗi a watta mo o e feere wi are ɗo nde jippi oɗo sahabun annabijo sallllahu alayhi wa sallama haala husayn ibnul hadrami wakkatiyel ɗo on woni sariya arande
dow ayare ɗo nde jippi wakkatiyel jamirawo dungani ɓe hamɓe sahaba en ɓe habto nden annabijo shiri ko ɓe ɗo wiya ɗum gaswatu sawiqi o shirini sahaba en mako ɓe dilla ɓe yaha ɓe haɓa ɓe aata Qurayshu en ɓe kabda be maɓɓe to haɓe yahan ɓe habda be Qurayshu ɗo totton on ɓe mbari Husayn ibn al-Hadrami nde o warti sey ɗum warti bana aybe ni aa o aati goɗɗo o mbari mo kanjum jamirawo sey jippini ayare ɗo faqtuluhum haysu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haysu akhrajukum habde e maɓɓe ha on tawi ɓe fuu wurtineɓe bo ha ɓe wurtini on mana ɗume anko annabijo sallallahu alaihi wa sallam o yahan umratul qada'i ɓawo ɓe ngaɗi sulhu ɓe en bolli nde ɓe ngaɗi sulhu ɓe timmini anko annabijo sallallahu alaihi wa sallam o warti ayi nde o warti on o sali o yehi Hudaybiya nde o warti ɗo ɗon o yehi Khaybara o waɗi dedei ko o watta Khaybara o waɗi nasaraku o warti nde hitandere yaali on wetta ko o shiri umratul qada'i ha o shiri umratul qada'i ɗo oɗo dilla totton ɗon ɓe mbimen ayare ɗo nde jippi waqatilu lazina yuqatilunakum nden waqtulum haysu saqiftumuhum to sey annabijo umri sahaba en pat ɓe shirya ɓe yahan umra on amma bo ta ɓe woyta shiri maɓɓe je habre taskara maɓɓe je habre ɗo ɗon on ɓe ngaɗi sulhu ɓe nanta yimɓe makka dow yimɓe makka wurtan makka accana ɓe wuro mon balɗe 3 nden hanko annabijo bo o taskan o jogan balmi amma balmi koyɗi kanjum on kafaje ɗe wona bo nder holgomaje so ayi ɗo ɗon on ɗum waɗi kuje adasuji ɗuɗɗi ananta islama ayi ɗon ma ɗum lati nder sha'irul hajji man hanko annabijo nde o wari o yetti o leli mo o lelata matini ɓe hamɓe ɓe pat maɓɓe ɓe wurti yimɓe makka pat wurti makka man accini annabijo ɓe sahabo en ha o accini annabijo ɓe sahabo en ɗo ɗoɗɗon on sey ɓe mbiyata aynanta weelo ɗo torra ɓe hamɓe annabijo sallallahu alaihi wa sallam ɓe pat maɓɓe ɓe lafɓe ayi ɗoɗɗon annabijo umri ɓe ngaɗa sayu ɓe yoka ayi ɗoɗɗon ɗo bo o waɗi ɓe ngaɗa ɓe wangina balbe maɓɓe ha haram ɗo mana ɓe laara ɓe ta ɓe tamma bana no yimɓe makka wi ɓe pat maɓɓe ɓe weelo ɓe ɗo laafi ɓe laara kanjum waɗi ɓe waɗa walbe maɓɓe woto wanga ngam ɓe laara tekkugo maɓɓe ɓe ɗo kaari nden bo to ɓe wari hananta ɗawafu ɓe yoka cori arandeji nden to ɓe wari sayu ɓe yoka mana hollugo ɗume doggudu ɗo holla alama sembe on en ɗo andi belaɗo fotai umma dara no yiɗima to o yahan ma hakkilo o yahirta sakko ha o dogga to annabijo sey waɗi ɓe waɗa alamaji ɗiɗi ɗo ngam ɗume ɓe matina yimɓe makka fa ɓe ɗon nder harande ɓe ɗon nder sembe nden ba ɓe ɗon nder shiri ko habre fu dow ayare ɗo siyaɓo ayare ɗo wardi be majum waqtulum haysu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haysu akhrajukum nden to haɓe happitani on habre on ma wurtinoɓe wuro makka man bana ɓe wurtini on woɓɓe feere nder modiɓe tafsiru wi ɗo ayare nde ɗo sappa annabijo sallallahu alaihi wa sallam tammi wurtinan Qurayshu wuro makka bana no Qurayshu wurtininimo en ɗo andi annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wuɓɓi makka o dañama ha wuro man o mawni ha maago hanko be sahaba en pat amma ɓe ngaɗi ka ɓillango ɓe ha o umri sahaba en egga hota habasha ɓe yehi habasha ɓe lori ɓe warti o lori o umri ɓe koota ɓe hoti habasha hamɓe on lortayi ha nanta hitandere jeeɗiɗaɓre kay bolli balaɗe salire ɗo nden karshe man ko ragare man ɓe ɓillani annabijo man ha o wurti wuro makka man mana ɓe hitanimo ɓe tanimo kita ɓe mbaranmo nden jomirawo dunganimo o wurta o wurti bo dow ɗume dow ñukkunde hanko annabijo o wurti dow ñukkunde o fotai o tokka lawol o dillama sey o ñukka ñukkugo to nden haɗɗo hanko annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wurti nden o wari umratul qada'i ko wara umratul qada'i en tawan ka suratul fati to jomirawo tindini ka dedei hamɓe hatta sahabu en may no ɓe woni ay bal zanantum allam yanqaliba rasula walmuminu ila alihi wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura wakkati o dillan umra ɗo ma ɗuɗɗum nder yimɓe madina muhajirina be lasar ɓe feere ɓe ɗo yaha fato annabijo yahi loratako ɓe mbaranɓe ɓe heñitanɓe ɓe fuu maɓɓe annabijo bo oɗo yaha ɗo usini nden ayi o lori umra Hudaybiya man on jomirawo umri mo o wangina alama sembe ɗo ngam wangingo mako sembe ɗo waɗan ɓe hamɓe ɓe jusa ɓe kultora to sey jomirawo wiyata ɓe wa akhrijuhum min haysu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatli kufru ɓuri satugo dininka haddeki mana al fitna woɓɓe nder modi tafsir bi fitna ko nufitata ɗo kanjum woni keferaku ko hawtango Allah o ɓe yahi
do siyabu ayare man o rufete be fitna mana ɓillango yimɓe makka ɓillani annabijo sallllahu alayhi wa sallama be ko ɓe ngaɗi ɓe nanta sahabu en nder maɓɓe woɓɓe mbarama woɓɓe tappama woɓɓe huɗama woɓɓe riwama woɓɓe jawle muɗum jaftama woɓɓe ci'e muɗum jaftama ɓe pat maɓɓe warti to a yiɗi dina mani sey a acca wuro makka a acca be jawle ma pat a dilla ɗo kanjum waɗi jomirawo wiyata wal fitnatu ashaddu min al qatli ayi hamɓe heferɓe makka ko ɓe waɗi mumini en ɓuri dininta mumini en wi haɓan be maɓɓe ɗo wal fitnatu ashaddu min al qatli wala tuqatiluhum inda al masjid al harami hatta yuqatalukum fihi amma to on nasti julurde hurmadinkere ta habde be maɓɓe sey to ɓe habti be moɗon mana to ha on ɗon nder julurde man on ɗon nder babal harminingal ɗo to ɓe umminani on habre ta jaɓe habdugo be maɓɓe sey to waɗi noyi sey to mana onon ta ummine habre be moɗon wala tuqatilu min al masjid al harami hatta yuqatalukum fihi ta habde be maɓɓe sey to ɓe habdi be maɗum woɓɓe nder qura'u en irum hamza be nanta qumbul hamɓe tukatiluɗo ɗi pat ɓeɗo jangira ɗo donoyi taktulu dow katlu tan ɓe jangirta wala taktuluhum inda al masjid al harami hatta yaktulukum fa in qatalukum faktuluhum ni ɓe jangirta dow wargo man mubasharatan ayi to a wi tukatilu ɗum habdego on habdego bo kanjum joni yarata dasata yara ha asbabu wargo to hamɓe woɓɓe fen nder qur'an ɓe wi irum qumbul en ɓe kisayi hamɓe ɓe jangiri dow katlu man mubasharatan haɗo wala tuqatilu min al masjid al harami hatta yuqatalukum fihi fa in qatalukum faktuluhum to ɓe kabdi be moɗon to habde be maɓɓe to ni ha hamɓe on umminani on habre to yiɗi nder julurde hurmadinkoyre man to jomirawo dugani on habde be maɓɓe en bollika daga ñalɗe saliɗe ha hala fassirgo ɗume on woni masjidul harami ay allah dangnanayi ɗum goɗɗo sey annabijo meɗen sallllahu alih wa sallama sa'a ɗiɗi ñande fatu makkata ñande man tan nden allah lorni alhorma man bo diga wakkatel mai ha ila an yarisa llahu l arda wa man alayha jomirawo ɗo yecca ɗo isanan mana oɗo matina heferɓe fa to ɓe mbi ɓe ammin ɓe happitanan julɓe fa ɓe anda julɓe ɗo mari usini habdugo be maɓɓe ha nder julurde man ɗo wa in qatalukum faktuluhum fa dhalika jazau l kafirin to haɓe habdi be moɗon onon bo habde be maɓɓe hokkuma to ɓe wi ɓe mbara non onon bo mbareɓe fa dhalika bolwa ɗum ɗo kanjum woni jazau barjital al kafirina heferɓe to allah famni en darnan haɗɗo sey janngo to allah yardi en jokka سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.